bandiraɓe jafoɗon no feewi won pirinoɗo men onon ɗaccakke no feewi joni en ñifi connexion golle mon jooɗi ha joni yewtere men foyre gendi e teddugal mbiɗen ceerno men Hamme Amadou Ly gorko mo Mboyo Waha windiroɓe daha kala e saaha mbiɗen bandiraɓe tedduɓe ngoɗo firo ina wawi jaɓede tugnade e yogaydaɗe leele garduɗe e Jimol Samba Diop mawɗo nalankoɓe bandiraɓe tedduɓe ko oɗo woni Samba Diop leele mbiɗen gardojo Jimol Samba Diop leele gilli ɗo wi gille goye on ceerdama duuso guiɗo e guiɗo mum ina yurmini ha maayi addu junggo gaddumi junggo guite men ngal alni gonɗi yo jiidal men ñaawe e ngo yeeso ha hande bandiraɓe tedduɓe Samba Diop ina wiya omo wiya mi nani ɓe mbiya duuso lumbani ile taccani maaje kono ɓe cemtiɓe peeni ɗum ko bidaji mawɓe men hanki gule tam nenam gule tam babam mi yi komi meeɗa yiide mi nani komi meeɗa nande taw mi poste uddi waɗi kam ganuma nda mi anda hay goto anda kam mawɓe ɓe tawaɗanima hay sukaɓe ɓene tawaɗanima dawaɗi mbalimi tarade ille komi jiiba nda ko min tan goto gandumi wonde tumarankina muusi bandiraɓe tedduɓe ɗeɗo daaɗe ina kolla en leele ko Jimol yewede firoji tati ɗi foof noon bandiraɓe tedduɓe ina gamno ete kadi eɗi mbawi tawtawtodirde e firo woto bandiraɓe tedduɓe mbiɗen en kolliti to iwduto wonde leela addi ɗum e Fouta ko Sidi Sarif Mamadou mo Thilone to iwdi makko o jeeya ko e sarifaɓe Thilone omo wiyeteno kadi ma mbiyen omo wiyanno ni e nder jarfu makko ko min woni Sidi Sarif Mamadou Dabbo Haydara naɓe komi Sirif Bangue komi Hassan Bangue mina gad hada e mi ñamat bayti ahlu funi gaari e nder gaykal haali sehil aljanna bandum yumma ayse jalaki
mawɗo tuuba mo wona coolo suka hoore mo ha ngaka Allah dey wawi dimaɗi bonɗi bonnoji kabrami sanga leele e jammago wiyede nawi mayra mel sirif ɗum ne ƴaŋuri jalagi bandam hayso mi salima hayso ɓerdam salima eɗen jaaha cayɗe wuuro joom samba wuuro guelajo diye bakkat bamum haabi guelajo bintu kadiata samba mo arde debbo haɗi ɗum laamaji oɗo Sidi Sarifa hayso tawi o addi leele e nder reedu Fouta bandiraɓe tedduɓe o nawani ɗum e gure teeru ko wiyeteɓe Baran Ndiaye e Haymoudou Samba jaaɓe cilon gaddi leele Dakaru Haymoudou Samba kañum dartoranoki jimri leele hono no Baran Ndiaye ni kono ko yontaɓe e on ɗon jamanu o jeeno o gollanno koye gouvernance to Dakaru leele mabɓe lolli tigui rigui ko caggal walde aduniyankore ɗimmere hitande 1996 ha 1997 yanoɓe felloyde ɓe gartidi hakkilantagal kesal e miijoji kesi batti yoɓede kalis kewɗo ina jiiɗi awde miijoji beelamma fittandu e nder rendo mumen e yimoɓe leele hollitama ko Baran Ndiaye goto yimirta darde heddiɓe ɓe foof so tawi ina jima jooɗoto ko ɓeeɗo ɗiɗo jirwintuno dinguire Fouta ma mbiyen dinguire Dakaru kala aset e alet e yimoɓe leele ina limte hen biyeteɗo Demba Debiya o ɓurno lollirde ko Wul Debiya bandiraɓe tedduɓe hen banggue goto ko capato o jeeya ko kay hayɗi ete ko tefankagal wonno gollal makko o yalti kadi koye galle kewɗo dañal ɗum ni feeñi e gotol e jimɗi makko leele ɗo wiyata komin woni Wul Debiya komi cariɗo komi cakiɗo holko haɗatami sarade sakade ko babam Jeyrewo rutti laami worgo mi meeɗa lelade mi ɓoosaka mi meeɗa yaade mi waɗɗaki taw mbiɗa wondi e suwoynere mo nanɗe mum kewani Allah e cenglogol kanŋe sugundu pullo ngari caybowo ɗanotoɗo ngari ngabba haylito jawi dilla guide mbortu keccu ɗano feera bandiraɓe tedduɓe jimol Demba Debiya ngol rutti en kadi e soraw mo Imrol Qaysi dartol jimol leele ina tongi kadi won inɗe Samba Torodo mo Jowol Fouta Rewo Abdoul Salam
kono ɓeeɗo ko anda kadi e mabɓe fannu jimɗi mabɓe e no ɓe jimirtuno heewani. E foyre mabɓe yimoɓe leele hewɓe nokki hen jeygue leele gadantejo o noon bandiraɓe tedduɓe ko jimɗi lowɗi beele ma fittandu nawdoji hen haala bonka jenni kame malli. ɗum waɗi yonta ɗiɗaɓo leele o bandiraɓe tedduɓe e tisaktade fannu o woni fannu no leele yimirtunoni rokki ɗum kañum lowdi gondi.